weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to sadel to aali wuure to jammel to wudduro to guijilon to keeɗele to gurela wero to jakiri to dondu to jowol rewo jowol worgo to guiraya rewo e guiraya worgo ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno elhage moussa diakou to gawdale ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi sénégal militaire uji jeeɗiɗi sénégal naaɓe e hinde kommi kam tawatanoɓe ndera leydi gambi tawa ko ɓilinoɓe guila ñande nogas e naya lewru janvier e juuɗe rebelle ɓe casamance ɓe goppitama kamɓe jeeɗiɗo kala altine hannde o eɓe celliɓe kisim to leydi mauritanie ma en ketto musidɗo men sehil men fuutanke diawo to leydi mali sugel ko gela mayga hoorejo jaagoɗɗo laamu transition leydi ndi ene yakora tigui so laana transition ka kostoyi ko kanko jogori wonoyde mbiri gembantoɗo militaire uji ɗi e ardade leydi ndi bisimilla mone ketki hotondirte joni joni jañoɗen. bandiraɓe julɓe erango jaam hol eriɓe erango ngo hol eraɓe e erango ngo e holko woni mujiba erango ngo. eri erango ngo ko ɓesgu ceerno elhaji moussa diakou mo gawdal tawi koye dow yamirore ceerno alassane moussa diakou wondude haruna elhaji moussa diakou e wondude e mamadou elhaji moussa diakou e dendagal ɓesgu gawdal naɓe kala ɓe eri ko dendagal julɓe ha tengti noon e guure koddiɗe gawdal. mujiba e rango noon ko yuɓɓinde ziyara moɓe mbaɗanta jiyaɗa allah o jinnaɗo men elhage ceerno elhage moussa diakou mo gawdal ziyara o noon waɗata koye dow gardogol ceerno baro hamidou mo ndendori. ziyara o mande waɗata e holno waɗirta ko ñande 19 e ñande nogas lewru colte woni lewru février gonɗen du ko nden tigui woni delɗe ɗiɗi ñalli ziyara o. ñande 19 février nde noon subaka o ko jaɓɓade hoɓɓe bismade ɗumen jamma o noon ko hirde mawludu nabiyu taw ko daaɗe almuɓe belɗe e warde jarnude nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ha salatu ere. so ɓe pini ñande nogas lewru février nde ñande hen woni silkeje ɓurana e duwawuji e zicruji ma mbaɗe dendagal noon ɓesgu guure taariɗe ko wayno jammela ko wayno gawdala jammel paate jowol rewo jowol worgo dondu aali wuure keeɗere sadila guijilona guiray rewo e guiray worgo gawola sinthiou silla diofane sori kuma gurel wero jakiri ha kay hayɗi e dendagal guure taariɗe kala ene bisma ene teddinira jamma mawlude o ene ziyara o. mbiɗen ziyara o waɗata ko dow teddugal e gardogol ceerno baro hamidou mo ndendori dendagal julɓe kala ne bisma hen yettini ɗo kayiɗo noon ko musidɗo men sehil men biyeteɗo haruna diakou tawateɗo to leydi france. haruna diakou tawateɗo to leydi france ko kañuma yettini ɗo ɓatake o eɓe bismi dendagal julɓe kala nde mbawata tigui tawtorede e oɗon mawlud.
musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye ari jam are men woni gorel teya mo ganduɗa adde men ko cellal itta kala ñabboji wattuma e cagatago maɗa hono no gonirnoɗa hanke e nangue hoore maɗa an jinnaɗo tedduɗo musidɗo tedduɗo joguiɗo caɗele AVC walla joguiɗo caɗele cardiaque walla joguiɗo cholestérol mo ɗaɗi mum cukki ha wofɗi jotti walla ha tuƴi jokkodira e gorel teya gorel teya ko haako iwkoton to koridinoro ala kala ko woni heena so wona cellal ɓalli sukkita ɗaɗi maɗa dogna ƴiƴam maɗa an hoore maɗa ha gonta sagata kala ko mbasnoɗa e gurdam ma on saaha keɓɓituɗa ha timma joguiɗo caɗele sukara ɓandu wuloru ustoraɗo goragu donkowo jaggude taare kala hende jokkodire gorel teya sa yiiɗi hedde hen ko laaɓi to banggue gorel teya jokkodirta koye 00221 77 128 23 46 nototoma ko Mamadou Ngayda to cuuɗi meɗen juude goriki walla so tawi koto Mauritanie gonɗa to Nouakchott jokkodirta koye Boy Niassa 00222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto New York woni États-Unis d'Amérique ko Abdou Sow mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 to New York mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France kawrata koye Haruna Ngayda mbatta ko 337 82 33 80 55 haɗani ɗon tan so tawi jiiɗa ko site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ma heɓen ko laaɓi joni joni gonta cukalel tokosela Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine sappo inaya lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji men ɗemgal pulaar ɗo e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko musidɗo men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie noon jaɓɓotoɗen ko musidɗo men sehil men Futanke Diaw jaam ñalle maɗa Ghalii Abuu Bah mi salminima bandiraɓe tenkoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma on jurama e meftande kabaruji men leydi Mauritanie Seydi Ba no mbiruɗa ni nawaten ko toon to diwan mo gorgol e nder commune mo Ligui Seyba nder wuuro to wiyete Etno debbo goto kañum hebti toon mbiyen on debbo jibini o dañi ko funneɓe sukaɓe tato hollitama tan kanko oɗo debbo oɗo saaha omo selli omon e jaam makko kono kadi sukaɓe tato ɓe kamɓe kala ɓe guuri kadi kamɓe tato kala ɓe celli e ɓen e jaam mabɓe ɓe keeɓi ballal pawdingal ummorade laamu leydi Mauritanie e yamirore hooreji leydi Mouhamed Cheikh El Ghazouani yettin toon ngal ballal ummorade laamu ngu ko o waali mo diwano ballal ngal ina tawi hen comci bertanteeri ñamde e gueɗe ko nandi hen pulaar hewno wiide dene ɗiɗɗe lamol gotol ko arsugo joom guesa yo Allah wurnu kon sellina kon ɗon cukalon ñalawma alede hanki état major mo leydi Mauritanie andini wonde ɓe paabima marjoyi ɓe ganduɗa taw kay ko laana mumen yoolino laana mabɓe bateau yoolino to worgo port mo jaago sababu yoolero laana mabɓe noon ko hollitama on saaha hendu ndu ina hewno no feewi laana ka wattini e yoolade kono kamɓe ɓeɗon joye kala ɓe keeɓi faabede kamɓe ɓen joyo gardiɗoɓe woni gonnoɗo mawɗo kippu wonnoɓe ka ɗon laana
o wiyete ko Mouhamed Mahmoud Hadi e goɗɗo Hassan Ibrahima en wiyedda eska neɓe mabɓe o kañum wiyete ko Alfred Mouhamed Dioyeɓijo ko Jacob Monsiére holliti kadi ha joni e tamajor o holliti noon gam tigui wawnode fabade ɓeɗon woni no hunde sattude no fewi saabu on saaha kewgol hendu kono kadi maayo ine finni no fewi Allah waɗi hen sutura kamɓe joye kala ɓe mbawi fabede haaɓe ƴeeŋoye dow e oɗo saaha noon eɓe tawe e nokku safrirdu gam kadi toppitaɗe gam kadi rewidade walla ni hebde safruji mabɓe no hannirta ni saabu hollitama aɓe tampi no fewi fedde FIFA ko fedde windiri encore toppitinde ko fati fof koyde fedde nde soɓima leydi Mauritanie wonde leydi gadide e nder dunde Afrique gam naftorade eɓɓore nde ɓe mbiyata football for school woni ƴellidde e fof koyɗe nder école aji kono kadi ha e nder dunde Afrique e ko andini ko alade kuuɓal fedde nde hono debbajo biyeteɗo Fatma Samoura ko tagui ɓe cuuɓi leydi Mauritanie o holliti tan e oɗo saaha noon sababu majjum ko gardiɗo hande o fedde hufde fof koyɗe nder leydi Mauritanie biyeteɗo Ahmed Yaya ko neɗɗo kam mo ganduɗa hoorema darniɗo ɓamtare e fuko koyɗe kono kadi darniɗo coftal ɓalli no hannirta ni baɗɗo kadi ko ɓuuri hewde gurdam muɗum ko fati ha joni ƴellidgol fuko koyɗe e nder leydi Mauritanie ko ɗum saabi noon kamɓe ɗo hollitama golle ɗe ma puɗɗo ñalawma janggo ñalawma hannde o 14 ha tottanma ñande 16 ɗum waɗata koto joɗorde fédération mauritanienne de football hollitama noon ko ñalawma janggo alarba so Allahu lamɗo jaaɓi udditigol ngol waɗata ɗum ko waɗata koto stade capital to wiyete stade cheikh Boudiya ma tawtor toon noon fodde sukaɓe e janggoɓe woni élevage fodde temedere ma tawtor taw ko ummiɓe ɓe école aji primaire ɗo e nder wuuro Nouakchott kañumen kala ma mbaw ɗum tawtorede ɗum udditde ko ñalawma janggo so Allahu lamɗo jaaɓi kalen e rafi coronavirus ma mbiyande covid 19 no bandiraɓe kewi wirude ni hollitama tan ñalawma hanki o noon eko holliri jagoro kalfinaɗo cellal leydi Mauritanie fiɗaɓe ñalawma hanki e oɗo rafi coronavirus ko yimɓe jeegomo heɓtoɓe cellal ɓalli mumen ko 49 innama aade kefti cellal ɓalli mumen waɗanoɓe holkiso walla mbiyen ƴewdo ko ujunaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capantati e ɗiɗi innama aade leydi Mauritanie winditima guila rafi o naati ɗo e nder leydi Mauritanie faade ñalawma hannde 59 ujunere pawɗe temedde 5 e capanɗe jeegom e jeenayyi neɗɗo gonduno e rafi coronavirus hollitama noon selli hen ko 57 neɗɗo fawde temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e goho innamade ɓen keɓtino cellal ɓalli mumen leydi Mauritanie mayirama taw ko saabi ɗum ko rafi coronavirus temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi innama aade yo Allah yurmoɓe e yafoɓe tugnade e jayde wiyetede Allah akbar jeetato kay ɓe ɓundu kange mabbuno e dow mumen ɗum wonno ko ñande alkamis ɓennuɗo goto mabɓe hollitama yiitama noon o goto mabɓe yiitama e oɗo saaha kanko kay tawama omo heɗoda gurdam omo wuuri e oɗo saaha omo tawe tigui hôpital militaire gonɗo ɗo e nder wuuro o Nouakchott gam jokkude safruji makko e ballal kay ha joni docteur eɓe e fedde faabu walla fabotoɓe wiyete wonɓe société biyeteɗo Maden Mauritanie e ɓen noon kolliti oɗo saaha kañumen tigui mbawi naw toon ambulance gam addudema ko ɓuuri yawde yaccade ɓe nayimo toon to ganduɗa kañum woni hôpital militaire gonɗo ɗo e nder wuuro Nouakchott hollitama tan oɗo saaha o fuɗɗima hebde jaam no hannirta ni kamɓe ɓeɗon noon ɓe ganduɗa hoorema taw ko nayo adinoɓe yiitede ɗum ko ñande alkamis ɓe hollitama kamɓe ɓeɗon ko ñande on alkamis tan ɓe birna kono kadi ha joni hollitama ina heddi tato ɓe ganduɗa ha joni cuwa ɓeɗon tato cuwa taw o yiitede ciftinen noon ɗum wonno ko ñande alkamis ɓennuɗo mbiɗen e nokku to wiyete SB Barat noon ko wuuro ganduɗa hoorema hakkude mum e wuuro wiyeten ko Samingo ina yarne 5 kilométre kanko jiitaɗo omo wuuri taw kay omo jeeyno e ɓen jeetato ɓe ɓundu mabbuno e dow mumen o wiyete ko Ahmoudou Abdel Karim horejo leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh El Ghazouani ma tawtore ñalawma janggo so Allahu lamɗo jaaɓi batu hakkude ardiɓe leyɗele Sahel e horejo leydi France Emmanuel Macron mujiba batu mabɓe jewtu hen ɓe jewtata hen ko fati e gonka dadiɓe leydi France e nder Sahel kono kadi ha joni dadiɓe e nder dunde Europe wonɓe ɗo e nder darde mumen ha joni e nder dunde Afrique ko ngolɗo noon jogori tawtorede tan nguɗon batu hakkude horejo leydi France e ardiɓe leyɗele Sahel ko horejo leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh El Ghazouani e horejo leydi Niger Mohamed Bazoum e horejo leydi Tchad biyeteɗo Mohamed Idriss Déby Itno ko ɓe tan jogori tawtorede eɗen gandi horejo leydi Mali kañum e horejo leydi Burkina ngol lawol tawtortake saabu eɗen gandi ɓeɗon ɗiɗo kala hande ɗeɗon leyɗele ala gardiɗo ko mintoreɓe hande mbaɗi ɗumen follo ko hande leydi Mali kañum e leydi Burkina Faso hande ko mintoreɓe kañumen jooɗi e cappeje ɗe gasi ha laaɓi meftande men kabaruuji leydi Mauritanie Seydi Ba ko ɗo kaden ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi.
Fuutanke Diaw golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal jen ha to wuro witengo Jokkel noon ko toon noon ko galle joom wuro ngo kañum tugi sumi ha wontindondi Jokkel ne tawe e nder commune mo Ndiya e nder commune mo Ndiya maire commune o hono Tamsir Gueye ari tigi ha wi yettade galle o to cumu ngu waɗi ɗo o yiiri guite makko no bonande nde fotiri o holliri ɗon cumu ngu bonni hen kaake kewɗe no feewi saabu o holliri haydara ala ko yalti hen joom galle joom wuro ngo o holliri tigi sumirama hen guila e guura mum ha e cumci mum e cuɗari mum e dendagal gueɗe personnel ko jogino kala sumi hen ha wontindodi o waɗi erago noon faade dendagal laamu ngu kala e faade dendagal hoddiɓe kala e yimɓe witeɓe des personnes de bonne volonté kañumen kala moni foof nde waɗata junggo e jiifa mbawa fabade oɗo tigui jayaɗo kaɗo jaya muska no feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Bamba Fall ko maire commune mo Medina cuɓaɗo ko ɓoyani kanko Bamba Fall noon Bamba Fall o waɗi haalande molantede Allah no feewi haalande tawa kadi ko bettere woni surprenante haalande makko noon ko hollide kanko Bamba Fall e oɗo saaha désormais ko batto gollodade e Macky Sall horejo leydi ndi o tawti ha laaɓi Macky Sall e golle saabu o holliri wonde e oɗo saaha joni ko oɗo Coupe d'Afrique mo leydi Sénégal heeɓi ne foti wonande wonande dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala saabu so liyonde Sénégal woni baroɗe leydi Sénégal keeɓi o ndiɗo kuberi saabi ɗum kay ko dendagal ɓesgu leydi ndi kala tamodirde wona neɗɗo goto ɗum noon firti tigui so kamɓe kala soɓe tamodiri ɓe goni neɗɗo goto ɓe keedi caggal horejo leydi ndi eɓe mbawi gollade leydi ndi hano hannirta ni o waɗi erago noon faade dendagal nano ko haali kala jeeyaɓe lande makko eɓe jeeyaka kala nde tawtata Macky Sall horejo leydi ndi haaɓe mbawa gollade leydi ndi hano hannirta ni o holliri kadi yoɓe gandu saaha dawrugol ne woodi saaha ruuma jarriba no woodi saaha golle ne woodi oɗo saaha joni ko saaha golle ɗum noon kamɓe kala yoɓe ngar ɓe moɓodira ɓe ndenta ɓe gona neɗɗo goto ɓe keeɗa caggal horejo leydi ndi ɓe mbawa gollade leydi ndi no ɓamtori hano hannirta ni omo andina kadi dendagal mairie ji e wiyeteɓe les élus locaux yoɓe gandu hay goto wawa ƴellidde diwan mum wawa liggade hano hannirta ni tawa wondani e ɗoftugol horejo leydi ɗum noon ko konngudi on biteɗo Bamba Fall tawa kadi ko lundiyanke gana haaju wonno ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aden kañum e gollidi mum mbaɗi noɓe kewade kala subaka so huccide ɓesgu leydi ndi ɓe gandin ɗumen to bulletin de santé to leydi Sénégal yarata e mborosa Covid 19 o holliri noon e nder waktuji nogas enayi cakkitiɗi ɗi e nder jokle leydi Sénégal kala ko ujunnaji ɗiɗi e temedere capanɗe jeeɗiɗi e neɗɗo goto woni holkisonoɓe e nder holkiso he nogas e jeetati tawame jeeti ko fiɗaɓe Covid 19 hen ɗiɗo ko contact suivi woni ɓe modirnoɓe wonduɓe rafi o nogas e jeegomo heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellanoɓe capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo kepti cellal men paati galleji men nayo ne tampi sanne hay goto noon ala mo rafi o yooɓi fittanu mum leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeetati e joyi ujunere temenne capanɗe nayo neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeetati e tati ujunere temedere capanɗe jeenayo e jeenayo kepti cellal men hano hannirta ni ujunere temedde jeenayo capanɗe joyo e jeeɗiɗo ɗum woni ɓe bilan ko rafi o yooɓi fittanu mum togui ko rafi o naati leydi ndi faade leydi Sénégal faade oɗo saaha joni ɓe koliri kadi ñalawma hannde o ko heddi e juuɗe safroɓe huttinaɓe wonduɓe mboros coronavirus e nder jokku leydi he kala koɓe temedde ɗiɗi e capanɗe jeetato e yimɓe tato ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to wiyete jirda ñande aljuma ñande jamma aseta ina wiyata altine ɓennuɗo o seppoji gulɗi jaw mbaɗi to wuuro wiyetego jirda noon e tawe nder commune mo Île de Saloum e nder département mo Foundiougne to ne tawe noon to hirnangue leydi ndi seppo ngo noon ko hollide tigui yimɓe waɗaɓe sappo ngo noon ko hollide tigui wonde ɓe jaadani e maire cuɓaɗo yo ardo mairie ndi tawa kadi koye mandat mum ɗiɗaɓo saabu kay ɓe kolliri wona on woni mbiri mabɓe kadi wona on heeɓi polgum ɓe kolliri e nder seppoji he noon hollirama tigui ɓe duppi mairie ndi bureau état civil woni to kayitaji pewnete wondude matériel mobilier kewɗo to moftete foof sumama ha wonti ndondi
ɓe kolliri noon kamɓe e wiide kaya on taw ko biyeteɗo ñojjora balla Moussa Sané kañum woni sous préfet mo diwan o holliri noon wonde kamɓe noon kamɓe waɗɓe seppo ngo noon ɓe kolliri tigui wonde ko candidat mabɓe mbiri mabɓe jeeyaɓe landa wiyete kam ADDF hono biyeteɗo Lamina Ndiaye ko kañuma heeɓi polgum wona oɗo biyeteɗo bara wona oɗo biyeteɗo Badara Dioum keɓɗo polgu tawa kadi jeeya koye landa Benna Bokku Yakar o hollirama noon ɓe mbawi herƴinde investisseur o ha on tigui ronki wawde joɗade e jonde mum saabu mairie ndi duppama duppugol kulɓinigol no fewi eɗen mbaɗa eɗago tan noon e wasiya fade dendagal ɓesguji men e sukaɓe men yo tinno yo mbattu hakkillaji men no fewi e wadde gueɗe kamtorinde mbaɗi ni ko wayno duppude mairie walla duppude école aji walla helde école aji ɗum ɗon mairie ko mairie men ɓesguji men kayitaji men goni toon e suddiɓe men e kayitaji men kañum tigui goni toon ko fate école aji kadi ko sukaɓe men janggata hen so tawi en keeli walla en bonni ko boni hen kala ko ɓoggol toggi dasi kala ma artir ha e koyngal jomum ha joni ko leydi Sénégal kelɗoɗen Aliou Fall ko cadre compagnie woni tigui société sucrière mo leydi Sénégal woni CSS woni ko société usine sukara mo leydi Sénégal o wiyama teeb noon omo tawe juuɗe dadiɓe omo soka e mbadi garde à vue to commissariat urbain mo Richard Toll o nanguira noon ko tumede omo dirtini kene wona million ngaji ɗiɗi taw ko kene wona temedde ɗiɗi million taw ko franc CFA o dirtini ɗum noon koye banque biteɗo artigére ko altine hannde o foti ñaawi o foti tigui ɓenninede to yesso procureur de la république ko mawɗo banque attijari banque noon kañum tigui portunomo plainte ɓe tawi tigui ɓe kolliri tigui wonde omo jogui carte visa gold ona carte noon waɗaka ko wiyete paramétré o waɗaka kadi plafonné ko wala kala ko ɗum woni ko tirto ko on on carte ngal kartal noon o profiti ha wawi horsude e boñ he kene wona temedde ɗiɗi million franc CFA e oɗo saaha joni omo tawe juuɗe dadiɓe mbiɗen ko altine hande o fonno ɓenninede yesso procureur de la république ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen teskama noon ha oɗo saaha joni jangguinoɓe école aji leydi Sénégal ɓe cuwata o famodirde e laamu leydi ndi saabu ñande aseta ɓennuɗo o ñande mawɓe fedde hujjukintoɓe woni les syndicats jangguinoɓe ɓe joddinoma batu e laamu ngu tawa kadi ardi nguɗon batu ko biteɗo Abdoulaye Daouda Diallo kañum woni ministre des finances et des budget ene tawtora batu ngu kadi hono ministre de la fonction publique e hoorejo taw ko ɓe fedde wiyeteɗe haut conseil de dialogue social wondude e fedde taw ko parent d'élève woni jinnaɓe sukaɓe janggoɓe école aji ɗi ɓe jewtidi ko juuti noon kono hollirama ha oɗo saaha joni pamodiral suwa heɓede hakkude mabɓe laamu ngu noon haadiɓe proposé kamɓe hujjikintoɓeɓe wonde kay eɗen dokke 69 milliards woni 65 milliards franc CFA kono noon koɓe yewɓe ɗum e oɗo saaha joni saabu koɓe namdi ko haalis ɓurɗon hewde no fewi laamu ngu kadi holliri e nder toɓɓe ɓe namdino kamɓe hujjikintoɓeɓe hen toɓɓe jeetati laamu ngu jaɓani e oɗo saaha joni fedde hujjikintoɓeɓe noon ɓe kolliri tigui ɓe duttoɓe mbawa yidirde e koye mabɓe ɓe jindira kadi e nulnoɓeɓe ɓe mbawa artude e laamu ngu gam jottade jonde wonde ƴewde kay peeje no ɓe mbaɗata ha tigui école aji ɗi ɓamta jangde nde refta lawol hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono no mbiruɗen gardiri kabaruji men militaire uji jeeɗiɗi Sénégal naaɓe taw koɓe hinde comique woni tigui dadiɓe ɓe CEDEAO neldi e nder leydi Gambie tawateɓe toon noon tawa kadi ko wannoɓe tigui pelmodiral hakkude mum e koni hakkude mum e robbela ɗe FDC woni tigui fedde robbele tawateɓe ɓe Casamance jeeɗiɗo noon dahanoma guila ñande nogas ene yaa lewru janvier kamɓe jeeɗiɗo ɓe kala wonnoɓe juuɗe robbelen ɓe goppitama alada hande o e nder ñalawma he ɓe goppitama ha laaɓi e oɗo saaha joni eɓe tawe tigui e nder juuɗe fedde catala CEDEAO hollirama noon kamɓe jeeɗiɗo kala ɓe gaari koɓe deggina taw ko robbelen ɓe kañumen gartiriɓe ha e nder leydi Gambie e juuɗe ardiɓe CEDEAO tawa kadi hollirama cérémonie gartirgol mabɓe tawtoraka noon hono mawɗo rebelle on hono biteɗo Salif Sadio tawi hollirama kañuma tawtoraka oɗon cérémonie
kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Mali paaɗena to leydi Mali subaka alata hanki law hollirama tigui en subaka alata hanki law sanga 2h du matin ko jangu wat boniɓe walla mbiyen sebbitiɓe mbaɗi ñangu mumen tokka biteɗo ka ñafunke ka ñakum feke noon hollirama ɓe mbaɗi jangu ko sanga 2h du matin Malina bilanoma laamu leydi Mali holliri wonde ko militaire uji ɗiɗi mbasi hen pittali men kamɓe militaire uji noon ɓe kolliri tigui ɓe jooɓima pittali wat boniɓe joyom ha joni ko leydi Mali keddoɗen tugnorgal leydi Mali holliri tigui e nder charte mabɓe moɓe kolliri e oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui wonde kadi ko kabaru cariɗo no fewi e nder réseaux sociaux e nder diaydeli kala wonde kono colonel Azimi Koita hoorejo leydi transition leydi ndi wawata jeeyede e biriji gembantoɓe gam ardoyade leydi ndi e sungoji paaɗi so tawi kay laana transition ka ko siyeto jaam e tugnorgal ngal noon haalani hoore jagorɗe transition hono sugela mayga wawde jeeyade ɗina mbiruji e oɗo saaha joni noon hakkillaji kala nangui kay wonde sugela mayga hoore jagorɗe transition ene ɗamina tigui kanko jogori wonede candidat ɓen militaire uji e gaddugol colonel Azimi Koita ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni so ndiyana yonti e kolliri noon ene ɗamina kadi kanko sugela mayga so tawi kay ɗum o gembima omo jogui sens kewɗo wawde ardoyade e leydi ndi saabu tigui kanko wonata candidat militaire uji ɗi ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni omo jeeya kadi e yiɗaɓe e fedde witege M5 RFP omo yiiɗa kadi e nder population ne horsinimo no fewi ɗum noon so tawi ɗin sens uji kala so bonani nden yakare kala so iwani ene ɗamini tan so tawi o gemboyima o wonoya fitira hoorejo leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni jagorɗe leyɗele Europe jagorɗe leyɗele Europe halfinaɓe ko fate gueɗe caggal leydi woni les ministres des affaires étrangères leyɗele européenne ɓe mbaɗi batu mabɓe altine hannde o 14 ƴolte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi batu ngu noon ɓe jooɗi ɗum ko par visioconférence woni mujibu batu ngu noon ko ƴewde peeje kayim e yewtidde so tawi kay ɓe ittata haalaɓa koninkoɓe Barkhane e koninkoɓe Takuba fedde union européenne tawateɓe nder leydi Mali so tawi ɓe gartata ɗumen haalaɓa walla so tawi ko feere wonde ɓe ƴettata Takuba noon ko dadiɓe jeeyaɓe fedde union européenne so tawi ko Barkhane ko dadiɓe ɓe leydi France tawateɓe nder leydi Mali suftindo noon guila leydi Mali kay sifodiri e leydi russe tawa kadi ko leydi russe nelda toon wiyeteɓe les Wagner woni mercenaire uji russe guila nden faade oɗo saaha joni leydi France ronki fewnitade guila nden kadi tekkere nde surka hakkude mabɓe so tawi noon eɓe kedde toon walla koɓe ittoteɓe ha laaɓa koɓe artoɓe ha laaɓa ko ñande alarba garowo ɗo ko nden tigui andete ha laaɓa saabu on ñalawma kanko Emmanuel Macron hoorejo leydi France omo bismi batu to Paris lamorgo leydi France ardiɓe fedde seede catal bitegal G5 Sahel ardiɓe ɓe noon ko Mohamed Bazoum mo leydi Niger wondude Mahamad Idrissa Déby Itno mo leydi Tchad e wondude e Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie ko ɓeɗo tata woni bismaɓe saabu militaire uji ardiɓe leydi Burkina Faso wondude militaire uji ardiɓe leydi Mali oɗo saaha joni bismaka e jonde he teskama kadi catala CEDEAO hooreɓe leyɗele jeeyaɓe fedde CEDEAO ko wayno Macky Sall e nana aggo o fofo kañumen kala ene bisma e nguɗon batu musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceeɗa ko ɗum ɗo wonno ko tonggol nden habaruji men e ɗemgal pulaar on ñagama yafuy noon e kirgol habaruji ɗi saabu ma jippuɗen nde mbawen wadde habaruji ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.